hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela. Jamma Bela, hetto Bela, Jamma Bela, ɓe mbi ko wona lacciri e saño sah ngela. Ɗum noon, ngarten e ko kaalanɗen ko, ɗum woni ñaawoore Hammadi Sule Ka. Hooreejo tedduɗo, avocat kuji kinantooɗo laamu rokkaama konngol laawol ɗimmol. O fuɗɗiima haalde caggal nde yimɓe ɓe fof keɗii Hammadi e daarol mum, kam e jangtugol mum kuuɓngol fodde yontere. Wallidiiɓe tedduɓe, mawɓe ñaawdiiɓe, hoohooɓe hoolaaɓe tedduɓe. Enen fof en nanii tuumaaɗo e daarol mum juutngol, kaaɓningol, jurminingol, so haalde goonga. En nanii kadi haala ka seedo haali ka. En njanngii ciimtol loskito ngol gardeeɓe ɓe mbaɗi ko faati e bonannde waɗaande nde. Jooni, eɗen mbaawi janngude e jaggude heen geɗe tati haa heɓi nayi. Goo, tuumaaɗo jaɓi wonde warngo ngo ko e juuɗe makko. Ɗiɗi, tuumaaɗo alaa seede mo ina hollita wonde ko kaw makko boomaaɗo waddi maaka e cabaatu, diftii mo, yeeyi mo cafaaru. O nawi mo rewo, waɗi mo maccuɗo. Tati, o alaa haa jooni seede wonde boomaaɗo yiɗnoo ko warde mo, nde oon wii mo wonde ina adoo Allah e balɗe makko, hay sinno noon laɓi tawaaki e oon ki ina wallita ɗum. Geɗel nayɓel ngel njinnoomi ɓeydude heen ko wonde hiño kam e witto waɗaango faatungo e tuumaaɗo, galle maɓɓe e denndaangal ko taariimo ko adii nde o wujjatenoo, holliraani wonde Hammadi ko baɗboniijo wonnoo. Ndeen noon, hooreejo tedduɗo, tuugnaade e denndaangal ko kaalmi ko, mi hollitii miijam e ɗaɓɓude yo Hammadi sohe duuɓi 3 wondude e golle waawnere. Yimɓe ɓe ŋormi, ɓe ndumi. Haalullaaji les ɗi laaɓaani mbaɗi oolel e saalo e lowi wiyooɓe ɗum heewi haa fakiti. Hooreejo ñaawooɓe o wulli, "Keɗoɗee!" O jokki. Hujji kinantooɓe, on ndokkaama konngol. Jooni haala faati to hujji kinantooɓe Hammadi. Ɓee ɗoo kawri wonde kamɓe ɓe ñaagoro ko yo Hammadi ɗacce ko aldaa e fawde hay kuugal gootal. Kono ɗum ma sattu no feewi sabu waasde Hammadi seede. So goonga, ɓe puɗɗiima jaakde hannde e haljude. Kilifa Valentin ummiima. Ndeen o wiyi omo haala tan, hooreejo yamiri mo yo o muño. O deƴƴi, o hucciti bej e taabal ñaawooɓe ngal. O yii neɗɗo gooto tuubaak ina turi e nofuru hooreejo ina ñuumbo. Ndeen oon gasni, hooreejo wiyi, "Kilifa Valentin, aɗa waawi ruttaade to jonnde ma. Won ko hesɗi e fiyaaku o. Yo seede garɗo jooni o naat saalo." Yimɓe ɓe fof kucciti to suudu seedeeji ndu. Saalo deeƴi, hay gooto dillaani, hay gooto daalaani. Ɓernde Hammadi nde ina diwo. Omo naamndoo hoore makko hol poto wonde oɗo seede. Omo wiya ɓernde makko, "So mi sokaama duuɓi 3, moƴƴataa yam. Lebbi 8 tan ko bone, saka duuɓi 3. Jeynaboy waawaa muñde ɗum. Min ne kay, mi waawaa muñde hay hojom gooto e nder kaso. Mi yewnii Jeynaboy. Holno baaba arɗo woori e nayeewu mum, kam e rafi mum nduumiingu? Jooni alaa mo woni mawɗo e galle so wonaa miin." Hammadi ina jooɗii e cuurel tuumaaɓe, ina miijoo ko gasata. Omo ƴeewa tan suudu seedeeji ndu. Nde yehi haa ɓooyi, o yii debbo cabaato nayeejo ina yalta to suudu seedeeji to, naati saalo. Debbo ina ɓoorni malfe ɓaleejo kurum. Yimɓe ɓe fof mbayno mugaaɓe ni. Hammadi togni gite mum, ellee ko yiɗde laaɓtindaade debbo o. E nder yolnde hakkunde nde, yimɓe woɗɓe naati saalo. Hammadi tinaani. Omo wona tan ƴeewa debbo cabaato. Debbo cabaato ari haa e palol ngol dariima. O hucciti e ñaawooɓe. Garde gooto ari dariima sara makko. Nantinoowo ne ari. Garde o wi debbo cabaato wondude e ballal nantinoowo, suut junngo ma ñaamo, wi mi woondi ma mi haal goonga. Goonga fof hay huunde wonde so wonaa goonga. Debbo cabaato refti heen. Hooreejo ñaawooɓe o wi avocat général a rokkaama konngol. Avocat kujjikinantooɗo laamu ummi kadi laawol gonngol. O fayi to Hammadi. O wi on, aɗa anndi oɗo debbo cabaato dariiɗo e palol ngol? Hammadi ndaari debbo o no feewi, ma won hojomaaji 4. Caggal ɗum o jaabi, "Aaha, mbiɗa anndi mo kay." O heɓɓiti o wi, "Holi kanko? No wiyetee? E holto ngannduɗaa mo?" Hammadi wi, "Oɗo ko joom suudu Uldu Buuna." Ɗon tan Salo wi e daande wootere, "Hum, hum." Oljo, oljo heewi no feewi. "Keɗoɗee!" Hooreejo wulli e maɓɓe. O tappi fulleyel makko e taabal. Yimɓe ɓe mbirti tem. Huunde nde deeƴi. Hammadi jokki e jaabaade. O wiyetee ko Ummu Kalsum. Nganndu-moo-mi ko teheende Daarel Muktar. A jaaraama. Hooreejo, mi alaa naamndal gonngal. Avocat kujjikinantooɗo laamu o wi noon faati nokku mum jooɗoyi. Hooreejo hucciti e kujjikinantooɓe Hammadi, wi, "Fallotooɓe, on ndokkaama konngol." Kilifa Walantin ummi, fayi to seedoto. Nden o dariima yeeso on, o weddii mo naamnde. "Aɗa anndi tuumaaɗo o? So tawii ko eey, holto ngannduɗaa mo?" Ummu Kalsum wi, "O wiyetee ko Hammadi Sulika, kono min mbiyata mo ko Hammidu." Kilifa Wellington taƴi haala makko. "Min, aan e holi on?" Ummu Kalsum heɓɓiti wi, "Haa hannde, eey, ko miin e joom gallam gaddunooɗo mo e amen." O heɓɓiti o wi, "Hol joom galle ma? Hol no wiyetee?" Ummu Kalsum deƴƴi, jaabaani. Gite makko njuppi gonɗi. O momtiri gonɗi ɗi dampe makko. Caggal ɗum, o wi, "Joom gallam wiyetenoo ko Uldu Buuna." "Mbiɗa o wiyetenoo de, a ƴeewtindii mo tigi ko kaaltaa ko?" Avocat taƴi haala makko kadi. Ummu Kalsum heɓɓiti wi, "Aha, ko noon mbiyammi, sabu o natti wonde hannde o e oɗo aduna. Kanko waddunoo maalde e kaaw mum Hammidu, hono Alasan Racine Kane. E goonga, e goonga, ko oon ni yeynoo mo Hammidu. Kono joom gallam nimsiino no feewi, o yehi haa wattindi ko yeyde Hammidu goɗɗo e waawnere." O deƴƴi, omo fadi naamne goɗɗe. Hujjikinantooɓe Hammadi ɓe puɗɗiima weltaade. Ɓe nganndi wonde ɓe ndañii seede laaɓɗo cer, jenanaaɗo fiyaako no feewi. Kilifa Wellington jokki naamne mum. "Jooni noon, debbaajo tedduɗo, aɗa waawi haalande ñaawirde teddunde nde, holko addu ma ɗo e holno tinirɗaa wonde Hammadi woni koye ñaaweede, saka aɗa ara wonde seede makko?" Ummu Kalsum heɓɓiti wi, "Joom gallam sankiima ko ɓooyi seeɗa. Ko adii nde o sankotoo, huuɗi hoore makko. O lelotono haa hakkunde jamma, o fina, o ummo, o wona e woyde, omo ƴekkira e leccuholel tokosel. O safti wiyde sinno omo haarno cellal, tawanno o arino worgo Haw haalino fiyaaku Hammidu. O ƴettotono hoore makko, ngati omo jogitii wonde ko jamfiiɗo Jeynaba Racine Kane, hono yummum Hammidu. On ko moƴƴunooɗo e amen no feewi sanne. Alaa fof ko neldataano min, gila e gawri, haa e eñe, haa e patas, haa e ñebbe, haa e bagiiji. E ndabba huunde fof o neldanno min. So min ngujjii ɓiyiiko ponnooɗo wonde laamɗo, min mbaɗii ɗum maccuɗo, min mbaɗii ɗum hardaani, tawata ko min njoɓaani diminna, min mbaɗaani fodde. Ko ɗum waɗi konngol makko cakkitiingol e hunuko makko, yo mi waɗ feere e kala feere, mi ara haa to yummum Hammidu, mi haalana mo ko waɗdi e Alasan ko, e ñaagaade mo yaafuya aduna e laakara. Ko ɗum waɗi nde o sankii nde haa woni lebbi 6, nanmi Hammidu dogi fayi worgo. Min ne kebliimi, mbaɗmi feere haa ngarmi Saare Fari. Mbaɗmi feere haa njiitumi Jeynabu. Ɓe kaalanimi ko kewi ko. Mbiimi alay sago mi ara haa ɗo, mi wona seedo Hammidu. Mi hollira wonde Hammidu ko moƴƴo, ɓii moƴƴo, so haalde goonga. Tee ko goonga tan weli Allah. Hammidu haandaani e waɗeede hardaani. Jeynaba ne kay haandaani haɗeede ɓinngel mum gootel hay hojom gooto. Ummu Kalsum deƴƴi, o ƴuri hoore elle kersuɗo. Kilifa Walentin haali ɗum ɗo faati jonde mum jooɗii. O wi hooreejo tedduɗo, mi gasni naamndam. Hooreejo naamndi avocat Hammadi goɗɗo, kilifa Toubon, won ko njogiɗaa ko aɗa ɓeyda heen? O heɓɓito wi, eey, hooreejo tedduɗo, a jaaraama. Mbiɗa jogii tan naamndal gootal. O ummii, o weddii mo naamndal makko. Aan soknaajo tedduɗo, mbele aɗa waawi haalande ñaawirde nde yimɓe tawaaɓe ɗo ɓe, so tawii won ɓe ngarduɗaa ɗo e Ndar? Ummu Kalsum heɓɓiti wi, eey, mbiɗo waawi kay. Ngardumi ko e Jeynabu, yummum Hammidu. Omo to caggal to jooɗii. Yimɓe ɓe fof njecciti, kucciti to yummum Hammadi. On ine lommbii hakkunde worɓe ɗiɗo mawɓe. Omo futtini gite ko aldaa yiide hay huunde. Gite makko ina natan mbeddo gonɗi. Ummu Kalsum jokki haala mum. Emin ngardi kadi e mawɓe wuro maɓɓe ma ngon njeegomo. Alaa ko addi ɓe noon so wonaa yo Hammidu ɗacce ƴeftiti jappeere Saare Fari hono arɗoyaagal. Arɗo Paate Ka sankiima ma won jooni yontere. A jaaraama. Hooreejo, mi gasnii e makko. Avocat kujjikinantooɗo Hammadi o faati jonnde mum. Jonnde nde yowaama haa caggal naange hoore. Nde ɓamtoyta ko waktuuji 15 e feccere. Hooreejo o haali, ummi. Gollidiiɓe makko ngummi. Mawɓe ñaawdiiɓe ɓe ngummi. Yimɓe ɓe fof naatani ummaade e yaltude saal o. Jonnde nde ɓamti. Avocat kuuɓal o rokkaama konngol mum cakkitiingol. O haali ko juuti. E wattande haala makko, o wii tan ko wonde tuugnaade huunde hesere nde ɓe keɓi ummoraade e seede garɗo hannde subaka o. Jooni omo ɗaɓɓira hooreejo e wallidiiɓe mum, kañum e mawɓe ñaawdiiɓe ɓe, yo dumunna kaso mo ɗaɓɓunoo usti. Jooni omo ɗaɓɓa tan hitaande wootere kaso ko aldaa e golle waawnere. Jooni konngol faati to hujjikinantooɓe Hammadi. Ɓe mbiyaama yo ɓe kaal ñaagunde maɓɓe wattiniinde. Ɓe kaali fodde waktuuji 4. Ɓe kaali haa heewi. Ko ɓuri maantinaade heen tan ko wiyde wonde Hammadi fotaani ni soheede hay waktu gooto. Hammadi ina waawnoo wareede. Hammadi ina waawnoo moreede walla seneede. Hammadi ina waawnoo heddaade hardanaagal haa ceyi. Yantude heen kadi, nde o arti nde, kaaw makko yinnoo ko warde mo ngam o suuɗa bonannde nde o waɗnoo mo nde. Omo anndunoo Hammadi koko haaltata. Omo anndunoo ko jogorɗo hoyde, ko jogorɗo hersude. Ndeen noon, alay sago o fewjana Hammadi laawol ɗimmol. Ndeen feere yanti e makko. Ko ɓuri ɗum haawnaade e yurminaade ko yummum Hammadi. ɓe ina poti ƴeewde oɗo debbo nayeejo, miskiino mo ngannduɗaa aduna mum e laakara mum fof ko ɓinngel mum gootel bajjel. Alassane Racine Kane yeeyi ngel ngam jowkal aduna. Neɗɗo baaɗo oɗo Alassane Racine so heewi e renndo, bone heewat e maggo. Jooni kay, Saare Farinaaɓe ñaawii mo. Saare Farinaaɓe ɗaɓɓi laamɗo mumen. Ɓe ɗaɓɓi Arɗo Hammadi Sule Ka. Ɓe kaalani ñaawooɓe ɓe. Ɓe kaalani ɗum ñaawirde teddunde nde. Ɓe kaalani ɗum mawɓe ñaawdiiɓe ɓe. Ɓe kaalani ɗum yimɓe tawtoraaɓe ɗo ɓe. Ɓe kaalani ɗum laamu Farayse. Ɓe mbi wonde hannde o alaa ko ɓe cokli so wonaa fiilde Hammadi arɗoyaagal. Laamu Farayse ina anndi, gouverneur ina anndi, commandant cercle ina anndi, chef de canton ina anndi. Kamɓe ɓeeɗo fof eɓe nganndi wonde galle Kaakaaɓe meeɗaani lunndaade laamu Farayse hay laawol gootol. Ɓeydude heen, so Hammadi sokaama, so fawaama kuugal muusngal, cattungal, wayata kono hannde Farayse woni koye suusnude maccungaagal. Te aduna o fof ina anndi, aduna o fof ina seedi wonde Farayse ina jeyaa e leyɗeele Europe gadiiɗe harminde maccungaagal kam e hardanaagal. Kala ko faati ɗum, Farayse waddata heen ni gaajaate. Farayse yaadaama heen haa toɗɗiima koninkooɓe ɗiɗo, hono Gurot kañum e Manzin, nawiiɓe rewo ngam haɓaade safalɓe ɓe e haɗde ɓe waɗde ruggooji e wujjude sukaaɓe ɓaleeɓe e waɗde ɗumen maccuɓe. Hujjikinantooɓe Hammadi ɓe njoofniri haala mumen e siftinde ñaawirde nde wonde so Hammadi fiilaaka arɗo ko galle Kan Hanɓe loppitte jappeere nde. Te yimɓe ɓe fof naniino ko Ceerno Aliou Racine Kane wiino e ñalawma gadano ñaawoore nde. Ndeen ɓe ngasni haalde, hooreejo ñaawooɓe o kadi yowi jonnde nde fodde waktu gooto. Kamɓe ñaawooɓe fof ɓe ndeggondiri, ɓe naati e salle diisnondirɗo ndu. Ɓe ngoni toon fadde waktu pawɗo seeɗa, ɓe njalti. Hooreejo ƴefti konngol. O wi caggal diisnondiral e kaaldigal, minen fof min kawri, ñaawooɓe kam e ñaawdiiɓe, wonde tuggude jooni ɗo kaaldanmi mon ɗo, Hammadi Sule Ka rimɗi. Jonnde nde gasi. O fii fulleyel makko e taabal, o ummi, gulaali ngulli. Hammadi dogani yummum. Ndeen o gasni maɓɓondirde yummakko, o fayi to avocatji makko, o tawi ɓeen ina ndarodii e jaggannooɓe mo avocatji hujjikinantooɓe mo ɓe, hono Abdoul Aziz Baro e Boubacar Gaye. Hammadi totti ɓe juuɗe, o yetti ɓe, o manti ɓe, o jaari ɓe. Ɗum noon, enen ne ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.